tare bibbe fulbe andu dine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ndulmaji dembe ndulmaji funeɓe daro gela erono jowala rewo teccana bafata sare kunda hallaɓe kon waktu yoni ha to jam weliraŋaɓe kame kamanda ene jiya e gardede kabruji mena to leydi Sénégal horejo leydi ndi waɗi potital muɗum tonto Pikine ñande asende wo hollirima ɓe ballit yogay sukaɓe yiɗɓe darnude gollorɗe tonto leydi Mauritanie jayde witele 360 holliri balɗe tati leydi Mauritanie dañani ko fate banggue weyoji ɓoggi karalleje kañum noon ko ɓoggol dewnugol e maje kalɓe e giwgol to Europe ko kam tigui joguino caɗele tonto leydi Mali nokku biteɗo Ségou jaɓɓama toon jaɓugal payodingal jagorgal kalfinangal golle biteɗo Mawludou Ben Qatar addi toon balle ko fate ndema tonto Guinée Conakry ko hande wonata jonde hakkude Alpha Condé kame sellu Delen Diallo e ɗum noon waɗata ko kikkiɗe hande tonto Sékou Touré tonto Togo jaggama toon yimɓe hewɓe no fewi taw kadi ko joguiɓe ko wiyete cyber criminel to leydi Gabon oɗo saaha mo gonɗen woni tigui ko haalete toon ko beldal hakkude Jean-Ping Kame Ali Bongo ɗum no wanno ko ñande aset kikkiɗe nde kabruji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba watto goɗɗe joni joni jañoɗena kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde ɗiɗi setto hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji mena ɗemgal pulaar no mbinono ɗen e gardede kabruji mena horejo leydi Sénégal yeehi toon to Pikine ñande asende kikiɗe ko toon tigo waɗi moɓodiral makko wo jaɓɓama toon jaɓɓugal payodingal e saabi noon nde ɗon jonde ko catal bitengal deyera gam yurnitade e yogay sukaɓe rewɓe kame worɓe kala gam yiɓɓe ɓen sukaɓe yiɗɓe e umminde ko fate banggue golle taw kadi ko heblaɓe yiɗɓe kay darnude cate ko fate banggue golle taw kadi ko ngakkaɓe ko fate banggue jawdi laamu ngu noon holliri oɗo saaha ne heblani ken wona 3 milliards taw koye koppareje franc CFA e gam wallidde ɓeɗen sukaɓe beele kadi mbawa darnude gollorɗe mumen horejo leydi Sénégal holliri wonande kay ɗeɗon gollorɗe ma gueɗe kala toppite e nder nduɗo hen lewru beele gueɗe kala ene mbawa rewde lawola ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Thiès mbiyen ñande ɗiɗi lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e ɗiɗi ko nden tigui ɓeɗo hen almuɓe mbecce cuuna taw kadi ko sappo e jeegomo naggano e kame ceerno mabɓe caggal noon tumedeɓe wonande kaɓe jooɓi pitali yimɓe ɗiɗo e nokku biteɗo Madinatou Salama kamɓe noon guila nden koɓe jaggaɓe aɓe gudda e taw kadi ɓe gudda koye cuuɗi dumbirɗi gonɗi toon to Thiès guila nden noon ɓe cuwa taw ñawede e ñalawma hande onon ɓe natani ko wiyete gueddere ɓe koliri ɓe ñamata ɓe jarata so wona kay ɓe ñaawe ɓe ganda holno foti duuɓi ɓe mbawata lelade e nder kaso ha joni tonto leydi Sénégal keddorɗen ma en kaale dognoɓe werlaji taw kadi ko poids lourd en woni tan werlaji tedduɗi no fewi ko fate joguiɓe remorquiji gam yaade addoyde ko wiyete conteneur uji kamɓe noon ɓe koliri e sawtowol gardiɗoɓe oɗo hen subaka hande COP GPS taw kadi ko biteɗo alhaji Karima Seck ɓe koliri oɗo saaha noon ɓe dartini golle mabɓe e gam witeɓe leydi Sénégal yo ittu wonande kay ɗiɗo hen sarɗiyeji 14 ko fawi e dow mabɓe so tawi ƴewama e leyɗele Afrique ken wona sa ken wona leyɗele jeetati hay leydi gotiri hutoraki ɗeɗo hen toɓɓe so wona leydi Sénégal ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen falde Louga e dow guure gonɗe dowɗe guure ɗiɗi mbaɗino seppoji men gam hollirde mette mumen oɗo saaha ngala ndiyam ngala courant e kono kay ɓe jaɓɓima jaɓɓugal payodingal wonande kay ɗiɗo hen palatuji nangue walla ni mbiyen beeɗi nangue baɗaɗi toon haaɓe keeɓi ndiyam garɗam jarteɗam kame ndelama kuɓɓama ɓe keeɓi kuɓam beddaji mabɓe ha timmi ɓe keeɓi kadi ndiyam jarteɗam taw kadi ɗen guure goni koye dow Louga wuuro wiyetego Mbarika Poyel ene wondi kadi e wuuro wiyetego Jimbi Seck kamɓe noon ɓe koliri beelam mabɓe no fewi faade horejo leydi Sénégal
Sénégal ɓe koliri hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi koɓe jaggonoɓe koyngal hoorejo leydi Sénégal ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaa ha toon to Madina Baya walni mbiyen ma en jaa ha toon to jaafoɗon ma en jaaha toon to Tayba Niassène Tayba Niassène oɗo ñalawma hannde noon yimɓe heewɓe giwi e jokli windere nde kala taw kadi ko almuɓe Cheikh al Islam Baye Niass ko hande woni manditare nde o yino aduna kanko khalifa o yi aduna noon koye hitande ujunere e temedde jeenayyi toon to Tayba Niassène oɗo ñalawma hannde noon sanga kikiɗe ko nden tigui cérémonie o waɗete toon to Tayba Niassène hewɓe giwi yogay keeri leydi Sénégal to ɓuuri woɗɗude ɓuuri ɓattade kala caggal almuɓe makko kala ene jiiɗi tawtorede oɗo hen ñalawma hannde kanko Cheikh al Islam woni Cheikh Ibrahima Niass o yino aduna koye hitande ujunere temedde jeenayyi kankoye Cheikh Ahmadou Bamba ɓe tawdiri aduna ngam sang Ahmadou Bamba ne woni e leydi witendi Gabon e Samori hoore mum taw kadi ko gorko mo Guinée on saaha kadi ne woni e leydi Gabon e sifti noon Samori kañum ne yalti aduna koye hitande ujunere temedde jeenayyi e wonno koye lewru juin kono ne kadi Alhaji Malick Sy Tiwawona e kankoye khalifa Cheikh Ibrahima Niass ɓe tawdiri aduna e jattugol makko aduna on saaha noon Cheikh ne yara e duuɓi nogas e ɗiɗi e hollide noon kamɓe ɓeɗo hen jiyaɓe Allah kala ɓe tawdire nder oɗo ɓe tawdire oɗo hen aduna oɗo ñalawma hannde noon bandiraɓe julɓe kala ha tente almuɓe makko kanko Cheikh al Islam Baye Niass ene tawe toon to Tayba Niassène ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale jonde walla tan mbiyen ma en kaale catala e bitengal France dégage kamɓe noon ɓe jooɗima subaka hannde o e Dakar e hoore muɗum gam yurnitade manditare leydi Sénégal woni 4 avril paaɗo hen woni 4 avril ñalawma paaɗo ko on tigui ɓe jurnito e gam hollirde mette mabɓe faade jimadi leydi France e leyɗele Afrique ha tenti e ndara leydi Sénégal e sen wi to leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie jayde wiitele 360 ɓe koliri wonande balɗe tati ko fate banggue weeyoji e teskaka e ndara leydi Mauritanie e catal bitengal matel kamɓe Mauritel ene wondi kadi sengitel kamɓene ɓe neldi e wonande yimɓe mabɓe kala ɓattakuji wonande kay ɓen gandu caɗele wona e mabɓe goni e caɗele noon ɓuuri teskede koye ɓoggi dewɗi e maaje kaɗɗe leydi Mauritanie waɗi hen ɓoggol dañgol caɗele taw kadi ko ɓoggi giwɗi toon to Europe taw kadi ko ɗin dokkata weeyoji e leyɗele Afrique e kamɓe noon ɓe kolliri oɗo hen ñalawma hannde gueɗe ɗe kala puɗɗima rewde lawol e tene kadi fo ma rew lawol kono haɗa ɗo gonɗen laamu leydi Mauritanie suwa taw haalde hen haydara e guila kay ɗeɗo hen balɗe tati nde weeyoji ɗi ngakki e hollirama noon gollorɗe kewɗe guila ñande aljuma faade ɗo saaha mo gonɗen e golle mumen kala gustima caggal on oɗo saaha mo gonɗen yogay gollorɗe ɓuuri wawde gollorade koko fate banggue weeyoji ko wiyete internet ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale Alger 24 ko jayde wiyete noon taw kadi ko jayde leydi Algérie ambassadeur mo leydi Algérie taweteɗo e Mauritanie Nouakchott e biteɗo Nourdine ñalawma hanki o waɗi potital toon to Nouakchott e caggal nde ɓe guddi toon nokkuji tati taw kadi ko nokkuji jeeyirɗi mawɗi no feewi e ɗin nokkuji noon ko nokkuji jeeyirɗi gam jokkodiral hakkude leydi Algérie e kame leydi Mauritanie ko ɗon tigui wa sakti konngudi makko yesso jayndiyankoɓe e caggal nde ɓe namdimo jokkodiral leydi Mauritanie leydi Algérie oɗo saaha koko fate banggue jeygu wo holliri ɗo tan e lewru juillet nder ndeɗo hen hitande ma keerol hakkude leydi Algérie kame leydi Mauritanie ma uddit mbeɗa newna ya ngara o haɗani ɗon tan o holliri wonande kay duuɓi ɓennuɗi kala ko fate banggue jeygu hakkude leydi Mauritanie kame leydi Algérie diwano million ngaji ɗiɗi ko préje dollar e kono ne teska guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom en ƴelliti jeygu hakkude leydi Mauritanie kame leydi Algérie e yettima kene tolno e capanɗe tati e jeetati million taw koye koppareje dollar hitande mayde woni hitande ujunnaji ɗe sappo e jeeɗiɗi ɓe jettima capanɗe 5 million taw koye koppareje dollar hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi ɓe ɗamini kadi ma ɓeydo jencuɗi mum hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde leydi France wiyetede RFI ɓe koliri e wonande kay gartugol kene fotto wonde yontere balɗe jeetati biteɗo Lalla Mittou Mohamed Val Lalla Mittou Mohamed Val ko suka debbo yarata koye duuɓi capanɗe tati e nayyi e caggal on lebbi jeegom nde o sifodira wo nawa toon to Arabie Saoudite
o wuri ton korɗagu ngo o meeɗa yide gurdam makko caggal lebte jamma ya ñalawma kanko yaadi makko kala kanko noon Allah wallimo warti nder leydi Mauritanie warti noon kene wona joni balɗe jeetati ko arti ko noon o fuggi baafe kala ngam yidde nawde ɓe nawnoɓe mo ɓe e yeeso suudu ñawore on nawnoɗomo noon oɗo ñalawma hande ɗiɗi hande ma daroya e suudu ñawore e ndu leydi Mauritanie caggal on teskede toon to Arabie Saoudite ɓeɗo hen ɓesgu Mauritanaɓe nawaɓe toon yoga hen ɓe gona gollotoɓe yoga e nokkuji ngarɗuɗi ko wayno galleji guuri tigui ko lebte kame jeygue ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witen Atlas Info ɓe kolliri wonande kay oɗo hen ko jangguinowo jangui tan ko ɗemgal angliyankore e nder naksote hoore muɗum kanko noon wo jangguinta ko école aji privé woni cuuɗi janguirɗi taw kadi ko cuuɗi privé ɗi gona laamuyankoji e caggal on nde yogay koreji sukaɓe ƴettimo e wonande kay omo jangguina sukaɓe men caggal école aji ko wiyete cours privé walla mbiyen ko wiyete cours des soir ko ɗon tigui omo rokkanno sukaɓe hen sukaɓe rewɓe ɗi noon wo dañi tigui bonnu ɗumen ha ɓen goni deedi e caggal nde o andi ɓen goni deedi ko ɗon tigui o ñagui jinnaɓe ɓeɗen sukaɓe wonande jobdi makko ndi o yoɓetendi omo yiiɗi ɓeydanede hen haysoko lebbi ɗiɗi omo jogui caɗele mawɗe nde ɓen tottimo nden ko nden tigui o waɗe ladde o dogi haɗo ɗo gonɗen ɓe jiitaka wonande kadi ɓen sukaɓe rewɓe keɓani gandala ko noonne kadi keeɓi deedi tene kadi mbasi jawdi jinna mumena e caggal nde o waɗe ladde o yeehi ko wiide tan wonande kala mo ene jangguina sukaɓe ha tente sukaɓe rewɓe yo are galle ma tene kadi yo woni hakkude galle ma e jangguina sukaɓe ma ɗon ɗo yitere ma fawata sa totti ɓiye jangguinowo ha tente sukaɓe rewɓe wattu haqqille ma e ɓen jangguinoɓe e kala saaha e jurniɗen gonka men gila nimsa jolanani en ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witede presse Afrique ɓe kolliri e wonande oɗo hen suka Sénégal najo wiyete ko Mor Dieyi o yarano koye duuɓi nogas e joyya wo gollotono noon koye guese maaro e nokku biteɗo tekana o tawama noon omo maayi e sara rigola baldugol ndiyam kono hay goto anda holko saabi mayde makko e caggal nde o yiita ɓandu ndu nawama tonto Morgamo Rosso e kanko noon o wiyete kanko no wiyete ko Mor Dieyi jinnaɗo makko gorko wiyete ko Aliwa Dieyi nene makko ne wiye lawɓe kan kamɓe noon ɓe koɗi koye nokku biteɗo Touba Mbacké Bari ko toon tigui ɓe jeeya oɗo saaha noon ɓandu makko ne tawe to morgue kono jinnaɓe makko cuwa taw yitede e sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali no mbiruɗen e gartidi kabruji meɗen jagorgal kalfinalgal ko fate banggue golle biteɗo Mawludu Ben Katara jaɓɓama jaɓɓugal paayo dingal toon to Ségou caggal on nde wari toon mo arde balle timmuɗe no fewi wokiri toon balle kene fota wonde nogas e jeeɗiɗi taw kadi ko moto demowo o rokkiri toon kene fota wonde capanɗe nayyi kene fotonde capanɗe nayyi sareta e kañum e bamɗi kala o rokkiri toon kene wona capanɗe jeetati pompe to watte produit ngam fompede wonande kay tenke ñamoje ndema o rokkiri toon kene wona temedde nayyi dialo kononne kadi o rokkiri toon kene wona temedde nayyi bas wonande kay waɗe basuji tantaji e beeli yimɓe curo e nangue o rokkiri toon kene wona capanɗe jeetati brouette o rokkiri toon kene wona temedde nayyi rato ko noonne kadi kene wona temedde nayyi wofdu woni hen ne mbiya sartu o rokkiri toon kene wona temedde jeetati sac taw kadi ko 50 kilogramme wonande soɓe ndemi ɓe gayni ɗo ɓe mbaɗata maaroji mabɓe ɗum foof noon so calculama kene wona capanɗe jeeɗiɗi e nayyi million ko fawi ko ɗum tigui woni koɓe coodi e ngam wallidde remoɓe falde Ségou ha joni toon to leydi Mali keddoɗen nokku biteɗo Yuwaru tonne kadi ñande capanɗe tati woni hecci hanki ñande capanɗe tati e goho ko cummangu waɗi toon e wuuro wiyetego Sare Kourou zone kadi Sara walla mbiyen wuuro wiyetego Sara wuuro wiyetego Sera Kouro nonne kadi e tonne kadi ko cummangu waɗi toon ha ganda ken wona capanɗe nayyi galle yeehe ha laaɓi ha wi ceer ha oɗo saaha mo gonɗen hay goto anda ko saabi nguɗo hen cuuma kono yankoɓe leydi men ɓe hinde faama pawi juuɗe men kewon sappo e nayyi taw kadi ko ɓeɗe hen wiyeteɓe jihadi yankoɓe jeeyaɓe pelle ceɓitiɓe ɓe paymaɓe juuɗe noon kono ko biteɓe jalluɓe ne tawe nder falde mofti ɓe kolliri oɗo saaha noon ɓe goni tigui koye rewidade pele ɓeɗo hen jihadi yankoɓe haɓe mbawa fawde juuɗe mabɓe taw ɓe joɓaki fittandu hay neɗɗo goto ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Nara gardiɗo cetal bitegal ADP Maliba taw kadi ko
biyeteɗo Aliou Boubacar Diallo gembiɗo ngam ƴamde lefol laamu e nder ndeɗo hen hitande gonen gorko mo Nioro rokkiri toon kene wona million ngaji 10 e koppreje franc CFA ñande capanɗe tati goo caggal kayde jeere nara sumi ha laaɓi ha wi ceera e wonande yeyoɓe toon ɓe ala ko kedri sowona foflude juuɗe men kono nden tigui waare mabɓe wadani ɓe enveloppe mo million ngaji 10 beele kay ɓe mbawa fuɗɗitade golle mabɓe e moni kala yiya hoore mum so tawi noon lundiyankoɓe kala mbayino wayni e joni joni yimɓeɓe kala ceerayi caɗele e sen gewi toon to leydi Mali koto Guinée Conakry paaɗen oɗo hen ñalawma hande ko ñalawma ɓurɗo teskede nder leydi Guinée sanga 15h30 ko nden tigui e wonata jonde hakkude Cellou Dalein Diallo kamɓe biyeteɗo Alpha Condé e kamɓe ɗiɗi maɓe jooɗo noon toon to Sékou Touré noon ko galle lamorgo ngo ngam yurnitade yogay toɓɓe ko fate banggue sumgoji ñande ɗayi lewru février e nder ndeɗo hen hitande nde gonɗen e caggal nde lundiɓe kolliri wonande kay Alpha Condé koko wujji ɗiɗo hen sumgoji e kamɓe noon yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko yurnitade caɗele leydi Guinée beele kay caɗele ɗe kala ene mbawa iwde ha laaɓa ko wawi wonde kala ma en garto hen e caggal so tawi jonde mabɓe ɗe gaasi ha laaɓi ha joni toon to Guinée keddoɗen ma en jaaha toon to Labé Kerol nokku biyeteɗo nokku biyeteɗo tunturun noon ne tawi Kerol to banggue leydi Guinée walla tan mbiyen tunturun koye poste Kerol woni caggal noon oɗo hen gorko biyeteɗo Mamadou Lari Diallo e duuɓi ɗiɗi wo holri wonande gendarme aɓe wonɓe oɗon poste kala nde jiimo kulɓinamo ha keftayma ko jawdi e ñande hen noon ñande aseɗa walla mbiyen ñande aleɗa hankide noon o waɗɗinoma e moto makko gam yaɓande Kerol ngol poste ngoɗo gendarme aɓe goni ɗo ko nden tigui o bugui woto ɓen gandudemo ndeware haw yettiɗon nen ko ɗon tigui ɓe keftinimo ɓe jiiɗi heftudema ko halis o sali ɓe piimo toon piggal bongal no feewi ha ganduɗa miñi ko biteɗo Habibou Diallo notti e ngal ɗon piggal nde wonari noon tawi ɓe keeli hoore nde ɓe keele makko ñiiƴe kadi ko wona ɗum ko noon ko ɗon tigui ɓe ndonimo ɓe nawimo cuuɗi cafriɗi gonɗi toon to Labé e caggal noon jayde witede Guinée Vision yeehi toon o yewtide e muɗum ɓe porti plainte wonande kay gendarme aɓe ɓeɗon e kala sahane tampinaɓe e kanko on sifti noon ko tefanke o yeyata ko jawdi walla o yeyata ko nayya ko wona ɗum ko noon gendarme ɓe jeehi toon gam wadde loskoji yiide gañane nde oɗo saaha noon ene ɗamina ɓeɗon wadɓe ngal ɗon baɗal maɓe pawi juuɗe toon to Labé e sen gewi toon to Guinée paaɗen ko toon to Togo dadiɓe ɓe Togo pawi juuɗe mumen e cyber criminel noon ko jaggoɓe tan cuuɗi mumen e mbaɗa hen ko fate banggue ordinateur uji mbaɗa site uji ko fate site uji jokkodiral ɓe mbaɗa hen jokkodiral ɓe mbaɗa hen photo je janane aɓe binda yimɓe ɗe jabtoɓe so tawi noon woni ɓe dokkima rendez vous ɓe kalama legal ngal ɓe goni hay so tawi a nodde numéro jomum koye debbo kawrata so tawi a ari ɓe puyma ɓe kefta kala ko joguinɗa yoga hen ni ɓe mbarma ɓe mbanma ko wiyete braquage ene teska noon cyber criminal ne heewi e nder Togo ɓe jaggui kene photo wonde sibruji 10 oɗo saaha e nder leeɗe Guinée walla mbiyen e nder leeɗe Togo ko wona ɗum ko noon kamɓe ɓeɗon ɓe jeeya ko toon to leydi Bénin ɓe pawama juuɗe kamɓe kala oɗo saaha noon aɓe tawi e juuɗe dadiɓe ɓe leydi Togo e sen gewi toon to Togo paaɗen ko toon to leydi Nigéria oɗo subaka hande ko pelɓodiral musgal waɗi toon to Maiduguri hakkude ɓeɗo hen jeeyaɓe Boko Haram kame dadiɓe leydi ndi e pelɓodiral ngal ɗon muusi ha ganduɗa waɗi kene photo wonde 17 neɗɗo wasɓe pittali men waɗi kene wona 94 neɗɗo ko gañiɓe e taw kadi ko gañande musɗe no feewi e toon to leydi Cameroun paaɗen Samuel Eto'o fils oɗo saaha holliri mette mum no feewi e fade jayde Jeune Afrique kame jaydiyanke mo leydi France e caggal nde ɓe kolliri ñalawma hanki o walla ñalawma hecci hanki o kanko Samuel Eto'o fils ko poste candidat yidde ƴamde lefol laamu nder leydi Cameroun e kamɓe noon ɓe kolliri ɓe jinno waddemo koko wiyete poisson d'avril woni tan so tawi ndiɗo lewru darima e moni kala wonay funtude goɗɗo kanko noon o holliri hen mette makko no feewi te o holliri ko nawoɓe e lawola e sen gewi toon to leydi Cameroun paaɗen ko toon to leydi Gabon ko kawisaji mawɗi e caggal leydi Kenya hakkude Uhuru Kenyatta kame Raila Odinga oɗo saaha noon ko Jamping kame Ali Bongo ɗum noon waɗi ko galle lamorgo takkigo e maaje kaɗe leydi Gabon ko nden tigui oɗo hen biteɗo Jamping hocci werla mum yaɓani toon to galle lamorgo to ɓe joddima kamɓe ɗiɗo ɓe kaldi ko nden tigui nde Jamping yaltinde holliri oɗo saaha jaaɓi hoorejo leydi Gabon ko Ali Bongo o ndimba o holliri yimɓe makko kala oɗo saaha kamɓe kala yoɓe notto hoorejo leydi Gabon ɓe mbaɗa beldal beele ɓe jaltina Gabon e caɗele ko wona ɗum ko leydi Gabon heeɓi kene fota wonde e 150 million iwde toon to leydi Chine taw koye koppreje yuan
taw koye koppareje yuan taw kadi so tawi wattama e sefa ene fota wonde sappo e ɗiɗi piccal capanɗe jeeɗiɗi ɗiɗi million walla mbiyen milliard taw koye koppareje franc CFA ko ɗum tigui woni ko leydi Chine walliti leydi Gabon ko fate cuuɗi cafriɗi kame jangde e ɓamtude ɓesguji leydi Gabon sen giwi tan to Gabon koto Jambi paɗen hoorejo leydi Gambi hoorejo leydi Jambi biyeteɗo Edgar holli biyeteɗo Edgar o holliri wonande kay ambassade mo Kiba yo yaltu leydi mabɓe ko ɓuuri yawde e yaccade wonande Kiba yo noddide ambassadeur mum e caggal noon teskede wonande ambassadeur o nottinoma ñande asende wonande diɗɗal lundoji tuma kay nde mbaɗi ko fate banggue pottital mumen e nder leydi ndi o holliri noon wonande Kiba oɗo saaha ene wallita lundiɓe leydi makko gam haɓade laamu makko oɗo saaha no yidde makko ko ambassadeur mo leydi Kiba yo yaltu leydi makko toon to Burundi kene fota wonde 1,600 neɗɗo wonnoɓe to RD Congo kame Rwanda ko ɓen tigui mbaɗare fuule nawta leydi mumen e caggal nde caɗele garno toon to Burundi ha ganduɗa yimɓe hewɓe dogui e gam moloyade caggal leydi mumen. oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe sawto o haali Abouba kabaruji menan jolam jaberi sawto wala haali Abouba ma en jaha toon to Palestine Chine Espagne ha toon to Japon haali Abouba bisimilla maɗa. jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sar ceerno Abdoullahi kabaruji men joolam jabberi koto leydi Palestine paɗen to leydi Palestine o saaha foof ko seppoji musɗi woni toon hakkude keerol mabɓe e leydi Israël ha wonti garmi gara musɗo hakkude mabɓe e laamu Israël koni laamu ɓesndu Palestine naɓe wasi sappo e jeeɗiɗo neɗɗo taw kamɓe foof koɓe fiɗaɓe kuure waɗiɓe ko kuure taw kadi koko wiyete kuure gonga e gonga woni ko wiyete bar réel taw kodiyankoɓe leydi Israël joore mabɓe pettoje fedde gota ko windere nde loni e fedde union européenne ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi ɓe erima kadi nde losko yañgo watte woni ko wiyete enquête international ne waɗete ha ande kay ɗi wargoji ko laamu leydi Israël on koko wi loppetta ya low battery please charge gan ko hoorejo leydi Turki o ƴetti konguɗi musɗi no fewi faade kay oɗo faade Benyamin Netanyahu hoorejo jagorɗo leydi Israël laamu mum hollinde mettere mum kay e ɗiɗo wargoji ko noon kadi ɓesgu hewɓe taw ko Israël naaɓe wurɓe e nder leydi Israël mbaɗi seppoji men mawɗi e nder leydi he hollirde mette mumen kay wonde yadani e wargoji laamu mumen warata faade ɓesgu Palestine naaɓe koto leydi Chine paaɗen leydi Chine noon caggal nde dowlaji denduɗo Amérique ɓeydino taxe uji mum taw taxe uji ɗiɓe ɓeydino koye jamde e koye mette woni ko wiyete acier e aluminium ɗum taw kadi ɗen gueɗe ko leydi Chine ɓuuri wawde hutora ɗum e o sahade ko leydi Chine yofti leydi Chine noon joftagu mum kañum hoore mum ko ɓeydude taxe uji kay fodde gueɗe kewɗe taw ko gueɗe ɗe leydi Amérique ɓuuri wawde hutorade taw ko ummatede leydi Chine ɓe ɓeydi hen noon fodde kene wona 25% e kala temedere nogas e 2% ɓeydama e ɗin taxe uji ha joni ko leydi Chine keddoɗen mbiyen guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e goho leydi Chine weddinoma satellite goto e nder weeyo on satellite noon waɗino saaha satellite o majjiriɓe ha laaɓi ko adi kay koɓe jiita satellite o nde ɓe jiiti satellite noon tawa satellite o rakki wawde gollade satellite oɗo saaha foof wonno koye artude ummade dow fatude leydi yimɓe hewɓe noon joguima fayre wonde kay satellite o ene wawi yana e ɓesguji walla yana e guure kono Allah e moƴƴi mum satellite o weyno tigui fonno samde koye maayo taw ko maayo han low battery please charge weeyo tigui e weeyo ngo poften ko ɗon tigui satellite o suumi ruppiti jenggue ko ɗon tigui o fetti kisa o fetti taw kadi koye jiimo maayo pacifique hollirama noon laamu leydi Chine noon ɓe kolliri tigui ɗe gueɗe walla mbiyen certine on satellite ko caggal nde o fetti he haydara ala ko wawi bonnude e maayo ngo haydara kadi ala ko wawi bonnude ɓesguji wuurɓe eɗen maaje ɓe kolliri kadi noon ɗo e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi mabɓe beddo satellite mabɓe taw ko satellite ɓurɗo mawnude no fewi beele kay eɓe mbawa andude dendagal ko kewata e nder weeyo ngo pop koto leydi Espagne paaɗen joguiɓe ndenka e kisal maaje leydi Espagne ɓe kolliri ɓe jiiti ɓalli yimɓe nayo taw kadi ko maynoɓe e ɗanngal suuɗere woni les clandestins ko sappo e ɗiɗo neɗɗo wonno e laanel ko adi kay ko laanel ngel ene yoolo ko neɗɗo goto dañi fartange wawde dadde hen neɗɗo goto dañi yimɓe ɓalli yimɓe nayo jiitama e oɗo saaha noon ɓalli yimɓe jeegoma nana tigui debbi e lugge maaje leydi Espagne koto leydi Japon caggatirɗen kaalen Shinzo Abe honko hoorejo jagorɗo e leydi Japon hollirama tigui ñande sappo e jeeɗiɗi ha nogas lewru gonɗen ndu maw yetto tigui to galle danejo woni Maison Blanche maw joddo e nando makko sehil makko Donald Trump hoorejo dowlaji denduɗo Amérique
ghali abouba konngol meɗen mbayni go mbiɗen hande kon dendinena jawɗele men e gure men ɓamtena ɗemgal men fulfulde kala ko janggatene arab pula kala ko janggatene arab e français e anglais e piren ɗum e ɗemgal meɗen so tawi en ɓamtani ɗemgal men hay goto ɓamtata ɗemgal meɗen jolama jaɓeri ko ghali abouba ɗo yesso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena